noon tigi bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe oɗo sahani gonɗen ko dawol guesa ceerno alhamdulillah rabbil alamin hande ko dawol lewre ɗo e guesa ceerno dendagal bandiraɓe julɓeɓe kamɓe kala ɓe gaari keewal kono kadi e peewal nonne kadi eɗen gandi kala nde julde ɓenni bandiraɓe madina ko national ɓesgukal ene keewi yaade ɗon ɗo galle ceerno wadde ceerno julmo wuuro ceerno hoddiri junmo wuuro hikka yo waɗe gaa e nder guesa ga machallah bandiraɓe dawi keewal e peewal ɓe ene duppa ɓe ene coppa ɓe ene dara ɓe hen kadi ene ndendina leɗɗe ɗen alhamdulillah rabbil alamina machallah yo sikki ala ko weltare mawde no fewi no fewi en jii bandiraɓe julɓe kala gaari e keewal e peewal noon on jii mawɓe puɗɗima kadi wadde golle tiiɗe golle bantiniɗe kono kadi puɗɗima hen foftade kono kadi taw foof en jettiɓe no jarni bandiraɓe kadi e kuuɓal noon en jii machallah kala ɗo darɗa eno dartuɗa fof ko yimɓe machallah fof ko yimɓe arɓe wadde dawgol machallah eywa min juurima de machallah alhamdulillah aywa machallah no jiiɗa dawol ngol hannde waɗi fayida de yo gonga motima ha no fewi gonga dawol ngol goto fof nana ina liggo no foti liggorade gonga eyi yettode wodani Allah noon o henna so tawi woni neɗɗo dawi yo liggora no foti liggorade dani yimɓeɓe dawani ko Allah e nelaɗo muɗum so neɗɗo dawni ceerno dawni ko Allah e nelaɗo muɗum gonga wuuro ngo kadi hande ɓe nana gara ɓe nana ɗo henna tawa hakkude otoji e motoji fof nana reggodir ɗo henna yimɓeɓe kadi no liggo ligguey baɗɗo fayi machine aji kadi kadi leɗɗe ɗe machallah ɓe kadi mbaɗi jarne ine to leɗɗe ɗe yimɓe goɗɗo liggoraɗo foti jarama jarama inde toɗe min ko Abdoulaye Hane yiɗima Allah Abdoulaye Sylla legal sifa jarama ka koddiɗo noon tigui no jarama Abdoulaye Sylla ɗo en jaɓaɗat tan machine ngaji taƴoji leɗɗe ɗi mbawen darde no machine ngaji taƴirta leɗɗe ɗe machallah on jii yiiɗi oɗo saaha ko machine o nettaji e lekkiti hande ene yawi ɗum hande machallah lekkiti oɗo ko siidaki ko machine o lekkiti yawi ni bandiraɓe julɓe nayi ehe ijam ɗum ko joom poste machallah ñang ari dawol ngol mbiyantama e dawol ngol dental ngal kanko emin inchallah hamin jiɗi jokade hen no fewi kamɓe battinorade machallah alhamdulillah non jarama seydi ñan kanko ardi poste Madina Gounass oɗo kanko ardi ɗum machallah bandiraɓe gari e keewal kadi kadi e keewal machallah ji bandiraɓe julɓe machallah jiyaro waɗi fayida jiyaro rewi lawol julɓe fof gari kadi kadi gowɗo ardi e golle ɗiɗo golle kadi maɗɗinam mbiyete hay diwano kala ha bandiraɓe mbawɗi arde wallidire e bandiraɓe julɓe beele kadi wawa humpitde julɓe holko wona e ɗum machallah bandiraɓe gari no fewi gari e keewal kadi e peewal haade ha netti ni machallah Diop suban hande ade dawol ngol dawama de ɓeyda an hoore ma ari dawama damde en jooɗima de machallah machallah alhamdulillah ko joom ambulance kañum kadi dawi machallah matawde ala ande ka vraiment tinni ande ko tinni hay ɓe cellaɓe de wadde ɓe celli alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah non en jetti fof ko jaade machallah cofel ngendi hay boy no jiiɗa dawol ngol hannde
machallah jiiɗa dawol ngol e dawol ngol hannde ne jiiɗɗa ɗum wona hunde wiyam kadi kadi tawdere hen neɗɗo mawɓe sukaɓe kadi haali koyɗe ngal taw kadi ɗinoji enen fof kadi